Leile woni jammagu wana haare nyalawma jegude jewde leleyade salinana yelo wono doge mo dum bali mimi ko woni kaado hala de adarala ayibo tara coggu gande mo sodi go jarani namne ngurti ndi bawdo yimi lele mi jo ko benni kurka yimi lele mi jo ko fayarde tiro bone mbewa felño bone mbalu caadu bone nagge kollam bone jontadu bodde ngari jele buri maado cuwa di furay kumari mama dam gayle munna dam gay ngenaru boss yilla bela usambala wani mere bibi be ti versani on ko hedde jamma bonde hatta dum wedde sogire miji mamayde mbalande ndani bimi duna ko belel jeri tudi jaren bi jalani yeso lele puccu puru puda gumin goyi ditandima gumin tawe jallugo fagudu galle ndende mi wula mi seran balil fode bede yilo makana jengude jewde leyadi jamma burano jamma jasa jamma goro foko jamma mandi jengude jewde leyadi ko kondon dingiron balano min balanam pijanobi indi don mi joji mbadi mi nganuma kwadi mi nyam deyata dwengol jamma sakangol nyalawma daccemi dore bayrade ya Abdoulaye Racine Mamadou Ibrahima Sile Racine Darman Moudi Abdoulaye Amadaltini Seydi Kacce Sara Gamo Birane di barimbe mbaba di moto nyabiyagiya no sawa biya galunke ba modumodi nganda mi firtara di mi bonara yakare ele yu dunaya soni tan yeri mi hamme fayo moril nyali buri baali alla kono ko bilemen bayradi bede wonde Siley Moussa ma Abdoulaye e mayra masaba Amadou Farba mbimi amma ndongo nyali bure bali Allah be ko worbe toro imbeleldi toni diguni weli mo de kayde weli lamade najeru salbi fitradi mi bonata ya kan mi duna ko bilji tudi njaren bibi ngore ndi bana fode keri woni fode jabe hucondirde poye kay fondali kirade ndi lele kwalol yawoɓe magatubel jooɗiɓe lele pucu puru puɗango ndemino mi jafara Dieynaba Malik Farimata Malik Alassane Demba Farimata Moussa Oumou Abdoul e Saydou Modi Amadou Modi Malima Bayi Fari Persama Modi Beeli ndi yarima we tanten tan jegar nani ndira sin janmi fitradi yarima we tanten tan jegar nani Hamidine Mama gorko gawlinga guleydi Penna Moussa Boucar yere dim sambayten ko nayi mi duwayla wuro bum jak sinna jak e bojel jak wuro jeeri galoyeli man coowi mbimi baba bayde mal mino mi dolde masina turu wuro mayo tokoso mayo mawɗo mayo sade kodane nal faali jara tijani eliman samma barka elimana Amadou Racine Moutar bu birana me samman ko mbinome kodane ne Ibrahima Moussa Bintel Samba Saydiro
ndimino mi ndurwaldi Musa Solum sabadi kel mi firtaniyaade e altine jibi labo dawo bo inyaldi bure bani Allah e ne lami baba mo tubu ile kama mi tubanne lam nyane kumanami gorko abe dalla buro mutar bangel suroɓe dabadele duusoɓe ligedi kesa bamule buluji lawil mao jorol samma e dingali fecci poɗe feccenaynaɓe worɓe junde je woddu abe dalla wuro mutar bangel suroɓe namadele duusoɓe ndimami wullumi serano baalel fo nde beɗe yilo makana mbimi ngama e o jeere gamdi ngama e o jeere tigi jeeri mole waalo ndi banje am nana joom ko banje nangango ami jole ko banje soñi jole ko banji boode jeeri jangel waalo komo le monde manne ari wuro min banje nangango banje tugay modi coyni mi ngama e o jeere gamti ngama e o jeere tigi jeeri mole waalo baaji lawɓe dibanaɓe baari wurke nangango ndiyene nam e baba malayɓe lambe jigoɓe ndigbande ni garnomi fuuray kumari Umar Jabbabu mo fetarari e siley mali Malik Umar tako bagadaɗo cami e Mamadou Malik Umar tako bagadaɗo cami ceerno jengore mayona koye miɗomi puloy kiluji puloy kilu kalaci e gattilloro nayi mambali ndi buye Kumba Jubo mbay penda ndimi o mi aliou baleni aliou le mi firtaniyadi gande mi bonani yakare e Mamoudou le o ko ɓiyam nora jaalo caamo jaddela satta ko ceerno ponel kombinomi amme dia ñali ɓuuri e baɗi Allah wona fode keeri woni fuddi jayi huccodirde poye kay fondani kiraɗe ndi yerora siduɓi minani mi jaɓimo Allah ma Demba Mamadou ceerno Khalidou Amadou Fage Haruna be Kadiara Moussa bi pennagana sambi kaje bile mayram ceerno e Khalidou model Kumba Amadou ari boy ko worɓe gamaje gama duni mammin bela bandel kummodi donde mayram banna caɓi ndikal donde kummodi bayene bana cami bana fode keeri woni fode jaabe sadio ndoni dobaɗe ñali ɓuuri bañola mi ari timi dama takoro a ñamtongo gueɗe mbulum saare ali e Mamoudou Sidi Ali Habsa Isma Babali Ali ilonima to gueɗe wuro e Demba Sidi Ali Habsa Isma Babali Ali ilonima